jiɗɗa fof maayete. Neɗɗo ko riiwata e aduna de wati hersa hewta nguurndam. Wati hersa hewta nguurndam. Ngada fo jooraadi Kumba. E mbaaraagu ana haɓɓi hoore daangol, e bugeeji boɗeeji ana ngaɗi kire e daaɗe ɓiɓɓe nayi. Kanko fuɗɗi ɗum e aduna o. Kire. Kire. D'accord. Nanngam ɓii nagge de o ɓila heen bugewol. Nde njiiɗa ɓii nagge makko fof tan daande so nge rane no fof tan bugeeji tuuti heen. Abu Jowro e Bayya Jowro. Pullo ma yertaali. Akbar. Moƴƴi, ko ɗum lamnduɗaa, Ceerno Wela? Bisimilla, e sara e dow ƴittumi faamde e wudere nde ngonɗen e muɗum nde. Kumba Atta. Sule Samba Sule, Ousmane Samba Sule, Giɗo Samba Sule. O mbimi so mi jammi worɓe ɓe mi jamman ɗum, so mi jammi rewɓe ɓe mi jamman ɗum. Aminata Ousmane Samba Sule, ham sukaaru, Kumba Atta. Biiji ana haalda e fulɓe rewɓe yonɓe sanne, hono Khadija Isa Moodi Amadou Boubou Baaba en. Toon jeyaa? Kumba Samba Dikko. Toon jeyaa? Wasi lore, waagi loote, buruuɗe e burgu doogo. 10 jamal woɗeeɓe. 10 jamal. Kadi Isa Moodi Amadou. Ba makko wi en kawri kadi jam. Sabi fay hunde mi faggaaki abada sana dawla. Isa Moodi Amadou Boubou, pullo ma yertaali. Awki bar sambaru 10 jamal woɗe. Moy abba ɗi laato si gooto. Ɗi fuu ɗiɗi kiɓɓa tatiiji. Ɗum woni jamali doogo. So wiyaama jamali doogo, pullo fof ana anndi. Iwde Amadou warde Amadou. Homo woni Amadou e Amadou? Amadou Yero Mamoudou, Ndundi Bul Kasum Fa Booni e Amadou Habbi Moussa Bakun. So wiyaama jamali doogo, fulɓe na anndi ko. Bisimilla, e Sarefa hannden e dow biiɗi koole. E a waasay haalde haala seeno. Wonmo kalɗa haala mum ko mbiɗa, hono mbiyata, hono bara sambare ne wona hono fof. E oyo ɓii pullo bahaajo noon, Umaru Barke Burayma Ali Ngada, wona sukaaɓe ana coomo naata ladde nde. Ana mbiya kañum woni bara sambare na. E ɗum ɗum woni gasi? Ayyo. Bara na heewi needi wala torra. Ya wiya kañum woni bara sambare. Ñaago hokke witta. Ayyo, bara sambare. Tawi danewal haalaali fay huunde, anndi a faamata ɗum. Wona bara sambare. Mi warto jippani mo mi wakkati ñawlal. Wuro ngo ana wiyee Kuru Kanda. Kuru Kanda. Umaru Barki Burayma Ali Ngada. Miɗo jogii kat kat mo minti biisi. Puro. Mo kemmi e ɓii jaanɗo mo Allah humti haaji muɗum hannde noon tawri du bara Allah e burdaame. Mi ñaagori kingel seeno mi waddi 300 bambara nagge lewru e balɗe 20. Ha? Aha. An ka lebbi ɗiɗi balɗe 10 tan manki. Ndarnumi pulel hoore, kamɓe mbiyata kati kati yiwi, ɗum woni ponguda. Ɓe njawtanayi ɗum kati kati yiwi, ɗum woni fulfulde du. Allahu akbar. O wi an, moy an? Mbimi min Bara Sambaru. Moy hannde, hannde ka hiɓɓi njoyo. Mbimi njoyon hono moy yimɓe nayo ngari ɗo. Mbi ina mbiyee Bara Sambaare. Mi hokki ɗum en, mi nanayi faye. An du a waɗi jooni, a annam goonga de, ka won ko woodi on ngalda alkadaraaji. Mbimi ayyo, addinya ka gilla Allah tagi ɗum. Ko njiiɗa fuu, ñembinaaka fuu gasayi. Lottungal leydi mbimi sukaaɓe njalte. Tawi mi iwi to ɓii pullo on jemma, warani kam ngaari hokki 10. Ha. Mbimi pullo on nanda e kuyɗo koye sukaaɓe, njaltine biiwol ana caggal mobel to. Duppangol faa njarden atte. O yinni omo yiiloo sera galle o, omo ɓamta ɓiya nayi, omo ɓamta be'oy e baaloy. An ka ɗum mo huƴay sanne ni. Faa laasara ƴeewna. Min njuuli salli fana, min njuuli laasara. Laasara ƴeewnaama, njiimi dimi ngurdi fof jaggaani ana ngara. Min ne so mi yii ɗi miɗo huya sanne. Ɓaartumi danewal ndu, tappumi. Moy genndi ko Aysa, Aysa, o wo ngaaja toon kanga. Gawel kanga. Ko nananmi ina tappe a cano caneeji ɗu ko ɗum jaati woni bara cambaare. Wallahi hannde ka bisimilla ma. Na an woni kanko. Min ka mi nootaaki, miɗo hinni fiide hoɗum ɗum. Moy mi hoccima mi haalantama e hoore muɗum tatiri ngaɗa hiraande. Debbo mo hoccima ñalle, hoccima ngaari, hokkima 10 haange. 10 haange. Rewnotoonge ɓiɗɗo. Min woni Umaru Barke Burayma Ali Ngada. Min mi bahaajo gila bahaaɓe iwaali cuuga. O wi mbar keewi anndaa, ndundi heewi anndaa, moy fuu yo janaale mooci. Mamma wari ɓe. Keɓa ko kaalnoya fulɓe nani. Nenno piimi fara ceekam moy wudere. Umaru Barke Burayma. Umaru Barke Burayma. Jaga yetto ba. Gudi an keddi siyake ɗon no Buuba arɗo galle en ni so wonno ngaɗɗa. So wonno ngaɗɗa. So walaa no ngaɗɗa min fiya ko woowi fiyeede ko min ɓetto. Umaru Barke Burayma. A faami? Faami sare. Fini beete mbimomi dawam pullo na, mballa nayi ɗi kota Jallo Sagu. Moy a yaata hannde, a yaata janngo. A yaata hannde, a yaata janngo. O wi ngaari kasen karaf, mbimi Yalla jonde Umar aɗa yeɗɗina. Nayi ana kirsi ni fay talli. Min mi yiɗa tew ngaari jaa, tew fof mbaalu ɓuri welde. Alkirsen baali ñaamen. Moy miɗo jogii ɗum, cafe tati baali won ɗo. Min laami kuru kan du. Bara ko lamɗa fu mi won koy, ka mi fenanaama fa hakkillam boni. Yoga warda e negi cooji, yoga warda e motoŋaaji. Kañum woni bala cambaari. Min ka hannde kemmi loɓɓino ɗum ndu. Sala Baba e ana caca barradu dote mum ana mbiya tow. Jippata ko fey, saɗa haari tew ka barradu jippata kono. Jippata ko. O woni Umaru Barki Burayma Ali Ngadda. Ɗe ɗiɗi o hokki kam ɗi mi soggirɗo noon, mi hokkay ɗi fay gooto, tawtoyaali ɗi joginoomi ɗi du. Mi ittu neɗɗo. Ndokkumi ɗum 20,000, mbimi naftuɗi direct konsa. Gila mi waraay. Ɗi mbaawa giri garano, ɗi fuɗi ɓeyde kecci. Yayi, wallahi so neɗɗo wiyaama pullo ko mawni fawaama dow mum. Sana aɗa anndi pulu, watta nde a ɓata, nde wattake dow am a ɓata, nde ko fay so maaymi mi waɗa. Ɗum woni pulu. Pulu ana tawee e mo Allah tagi fof, tawee ma ana daneejo ɓuru. Heɓe bambaraajo, heɓe booboojo, heɓe jaanɗo, heɓe siiŋaaji ɗi fof. Annduɗo pulu, hono kodda en. Sabi mi narri mo, o wi kam Bara Sambaar Buubu, mbimomi naam. Moy neɗɗo fof mo taƴori mi maayi tawta min, min jiidataake abada. Ha? Noon mi narri ɗum kodda en ɗiɗon ɓe fof. Nden no ardi mi narri ɗum Demba Moussa Mboy Abdoulaye Mamadou Kiso. Ɓooyi aduna. Tan Amadou Amadou Boubou Seydou. Namdulaali kaɗaali feyi ɓe kamnaaki balde. Bawɗi fulɓe ɗi noddi pullo ceenal tuba tobaama tudaali ba. Misaama leefaaji pullo jeyɗo seeno babalaaji ba. Amadou Daye Seydou Amar Laabi o pullo am min duuɓi 25 ko min mbayri yiidude. Gorko mawɗo pullo ana jeyaa Nampala, wuro ana wiyee Dimel Ndoola. Hannde mbaali ka ko waɗi. Min ngaɗiino kulle leeɓɗe e addiñe minen e makko. Dokke leelɗe ngaɗiino, jammooje ɗe keddoto faa mi yaalata ma e hoore muɗum ɗo min kaali, inchallahu. Boobo miɗen njooɗii suudu pullo ana wonnoo toon, o du walaa e aduna hannde, ana wiyee Allah e moodi ngadaani. E Hammadi Demba Ganna en, aadu, aadu. Ko so Huseyni Siddiiki Usman Buubu Oolel en. Nan, Hammadi Annaaɓe waawataake. Janndo won tilirma, o du ma yersaade. Groupe amin kiɓɓo wonnoo boobo Julas. Mi cukalel, miɗo waawi hoɗdu ndu e ndu wela ɓe sanne. Nden ko so wiyata kam cukalel, sabi Allah so min iwi galbal min ngarti. Kala danewal ndu tanda hakkunde amen ɗo. Ah! Allahu akbar. Sara jooni en paami ɗo. En njahan kasin a waasa e hoɗande ɓiya debbo Saldu spécial ndu. Mi haalniima ko neɗɗo tawi waawi wonde homo narnu konngol ngol. Jaati. Tan Hamidi Hamma Hamara Kulle Moussa Galo Jam Wuldi Aali. Enen mbiyan beeweejo, kamɓe ɓe mbiya girraajo. Hammadou Bukar Njobbooru, kanko narrumi ka haala. Ko tawi ko waawi wonde. Ko tawi ko tan waawi wonde. Wonaa garbaare mi hoɗi heen. Hoɗi heen. Wonaa mi ittani heen Kumba Guuro Sallu. Won nodduɓe kam téléphone, miɗo lelii dow bene am konsa, mbi hella Kumba Guuro ne. Kumba Guuro e Kajjata Guuro ne neɗɗo gooto noon. Mbi nenno kamɓe ɓe njeggitii fulfulde. O jaati noon. Ha! Mi narrima mbiɗa ko ñemmina wela. Ko ñemmina wela ko. Ayi, Janngo Wela. So ɓii pullo debbo na ɓii jaando debbo. An ka dosooru fuu tappundu busal mum wi mi helaali, Allah helaali kam fel. Mo hela yengay o ka enen anndi, enen kaalata. Ha? Gonga. Jooɗiiɗo so ana doomi ko gorum waddi. Ana heɗɗi hakkunde mum e joomum wakkati fof ana e salligi ana fewti funnaange. Ɓe ngoni ɓe kelay ɓe ko. Yallungo fof aɗa darii ka a yalii de. Pullo ñande heure 12 o taw miɗo yiiloo ɗo miɗo yaara koyɗe. Ah? Ko pullo ɗum darta min kawri e mbedda o wi kam babba hoto paaɗa. Mbimi wallahi mi garɗo ga mi ndaara kufunaaji cotteeɗi. O wi chauffeur makko o daro o wi nanno gorko mawɗo anna o toppi taxi. O wi kam nda kile ani. Ah? E ley luumo? Ɗo Dabanaani nokku o wiyetee. Dabanaani wallahi. Nden koyɗe ɗon ana hewta ɗum hannde koyɗe kewta ɗon. Ngenndi yaay. On zamaane miɗo tawda ɗo e Samba Ali Ngaari Amadou Ali Mody Bocar. Ah. Jubalo to mun to paami. O wi mbimo mi hella on laati ɓinngel mo ɓinngel ɓam. Ha? Mi yiyata aɗa yaara koyɗe abada. Kajjata Guro tawi ɓi. Ngel woni go'o, ɗiɗaɓel waɗi koy. E sere ɗo, nokku gooto, miɗen ñoha caggal maaɗa. Nde ɓamɗa hoɗdu, aɗa hoɗa gaaci, aɗa jamma rimɓe. E rimɓe ɓe njiɗɗa arande ɓe faa warde hannden, won maayɓe heen, won nguurɓe heen. Faa hannden, bandi mo piiɗa, so neɗɗo waɗnima milliard, mi inndan ɓe. Innda ɓe ley heen. Mi yettiraaka. On hayni mi. Ɗum woni ko kaalanmi koddaade giɗaaɗo Buubu Suleymaan hannde kono. Mbiimi so a waɗi yannge bara en ngaraay, fay so min talitoto, min ngaran de. So min ngaray tan min ngaɗi Allah monni en ko ɓuri bonde ko, bonnude moƴƴere. Moƴƴere bonnataake. Gorko mo jiiduɗaa ko foti duuɓi 35 ma debe. Ay, anndi Hamma ka jooni anndi ko kaalmi ko. Comme no mun ko enen keewi amen. Eɗen moolori Allah. Moƴƴi ko ɗum lamɗa. Eɗen ngara jooni e ceketine hiiro meɗen ngo. En kaali, en mbi'i ngende alan o, nden woni caka. Moto jiɗɗi ana sare. Pakkete moto o de mi yaara koyɗe, mi tappa taxi. Kodda? Sare. O kalima seeɗa. No kadi waɗi ni. R12 o ni. Min ɗum hokkete moto o de mi tappa taxi mi yaara koyɗe. Woɗi albarka konngol walla koyɗe. Ka hannde ka joganamo taf. Jooni mi laƴo seeɗa mi waawa moto jooni. Mi jaɓi. Nan jiraali bali cindayi e munaaji. E ɗom nayi kosam koy nayi Barayma acca Umaru Baysa. Bokum Maradu. Oye esi moɗon de. Wallay. Sanne. Jooni ka en ɓamti gambari, hono Isa Amadou Isa en. Hono Hamadi mo Karta Hooli en. Hono Jando Ali Bayya e Umu Bayya e Kumbere Bayya Tam Bayya Ali Hawa e Amadou Ali Hawa e Deniba Ali Hawa en. Hono Bookari Hammadu Booli en, o jaanɗo aduna warii ɗum ñallo hannde. Naanen omo jooɗinoo galle Umar Tufi Hammadu, o wi bara mbiimi naam. Mo wi jamma Ali giɗa janngante o. Mi waran so Allah jaɓi, mi waddan lobbo baali. Aɗa horsi e am, mi wala hono ma ga aduna ga, mi faami Ali ana teddi e ma sanne. Madame Touré? Madame Touré warande. Baccol baccil. Bako bam. Jooni o yimmi galle meɗen to ko min peewi ga ko. Ali Boori Amma Boori Amadou Boori. Minen ko ŋati min mofti fu min jahan to makko. O socca nokku o. Akbar. Aduna ko ñalaaɗe tan. Seenoowo leɗɗo so yirto e dawnoowo 400 ngaari. Ma tewtuɗo faa heɓi étage 100, 100 so darni. Fuu almaami ñaaƴa nan ɗum. Tinno wata yeeso ni. E sare. Faɓɓi janngo woni ɗaka haa darande. Ayyo, ayyo. Haram ka witti. Haal ma ka witti, a ɗal mi yorna. E jamma altineere, so kiiraaɗo kirtaama, damal Ali Giɗa buuɗo coy. Dambugal makko ɗo, galle o fuu ɓamanaa min filim mum. Aan e Samba Hasana Amadou Koso. Inchallah, jaɓi, inchallah. Moƴƴi noon men faa ŋarɗa. Aduna ko yewtere laakara yo deƴƴere. Ndenno pullo fuu ngonɗo e ngeendi ndi fuu. Fuu min ngaɗiri ɗum invité. Jiɗɗo nande gaaci, e jiɗɗo yiide mi alanta ma e sukaaɓe jokolɓe lalitiiɓe welɓe yiide aduna. Fuu wara ƴeewa men, inchallah, to min ngoni. Ndenno an haqqille maɗa sare waraɓe toon ɓe. Groupe uji hono ɓurɗi kaani warude? Groupe kaanɗo warde toon, a yii groupe uji ɗi ni, yettooɓe Allah, yettuɓe Allah, wakkati fuu mi alanta ma e hoore muuɗum ana mbowla innde Allah ɓe. Ɓe min ɓuri fuu yiɗde warde moodibaaɓe ɓe. E taalibaaɓe ɓe. E sukaaɓe jokolɓe, ɓiɓɓe jaamɓe ɓe Allah humti haajuuji muuɗum en hannde ɓe. E ɓiɓɓe ñeeyɓe. Ɓe ñeeɓataa ko rimɓe njennataa ɓe. Ɓe min ngaɗi toon invité, ɓe ngara miɗen ndoomi ɓe. Bisimilla. Ndenno e haqqille maɗa warooɓe ƴeewde lemde waɗoore. E warooɓe ƴeewde Bara Sambaro wi ama wari. E warooɓe ƴeewde Ali Giɗa Boubou Souleymane. Kodda. Ñande nden, inchallahu, ko neɗɗo ƴeewi yo fof ana yaawa yiɗira mo. So aɗa yiɗi a weltiki, so a wañi du a foolaama. Ko ɗum woni foolaama de? Foolaama, ɗum a anndaa ko, a nanta Fuutankoore? Alaa, mi nanta Fuutankoore sere. Ndenno e jamma mum nde, ana hasingini Allah Seyba Diawara, technicien fréquence 3. Ko waɗi ɗo toon fuu, ngeendi ndi fof ne heɓa hettinaade ɗo. Inchallah, jaɓi, inchallah. O markaajo. Min de fof so gaaci ɗi ngaɗa heen fof, o wiyi wate Allah warma tawi o yiyaali ma. Ko ni aan, hono o wiyetee? Mamadou Diawara. Mamadou Diawara, Diawara Pullo Banna. Bisimilla makko toon. O weltike en fa sanne. E Jawarankooɓe yimɓe ɓooyɓe sanne. Ay ko jamma eɗen ngarda e adina de. Yo. Pa homo fof ɗum cumorgal noon. Cumorgal. Nde neɗɗo jamma fof anndi ko woni. Anndi ka? Bisimilla e Sare. Lassana Traoré, hooreejo arde fréquence 3. Kanko moƴƴi suudu fa gasi, o tili, o hokki en wakkatiiji lobbi sanne. A jaati, mi wii fambi lamde jaati, mi wayri ndu nii fey. Jooni suudu ndu ŋarɗi tan. Ayyo. Nde mbayranno min nduwa ka hedde to ngoruɗen. Ayyo. Jaangol annaar sateyi ɗi fof. Nden so en kinnima waajibi en kinnan madame makko o Kadiatou Ba. Goonga Allah. Pullo Ba. Boutique. Ele Gaza. Ayyo. O wari, Traoré. O wari faa Konsa hikka o waalani ka. Teddi am sanne. Ayi koyngal ka kalifa, yaata ɗo yiɗa ko. Sana so naɓa de, ko fulankuya mbiyata ko Allah nannuma mobel mere. Naɗɗa mobel mere fof ta nannga ɗo. Ndenno e Sare se mooɓi ɗum. Walde meɗen jannga welande. A yinna Innuru Amadou Cissé tan, Amadou Yaya Ali Yero walla Amady Kulle o. Ha. Ñande laana wala koyɗe jaata yo mama ko ɓuri mani mani. Kadi e Bakary Barame Cissé. Wallahi. O du ma muɗum Cheikh Amadou wi so kanko adi mayde. So mi maayi lenno on kam baŋŋe makko, so mi adi maayde. So mo maayi lenno mo baŋŋe am. O woni Alfa Num Ɗayru Buubu, o dudi Debe. O janngi Debe. O jannginiri duuɓi Debe. Duuɓi 120 o wuuri aduna so o maayi. Duuɓi 120. O woni mi yaalanta ma e hoore muɗum Mamma Boubacar Cissé. Aya, hawru Barayma, hawru Cello Kiso. Ɓaŋa duuɗe, balti duuɗe, paama duuɗe, kuyfa duuɗe nan. Hawru Barayma Kisooru Amadou. O wi mi tinno so a wari ga hannde mi weltine mo salmina sanne. Bisimilla ma e ko mo. Barayma Kisooru, Buuro Kisooru, Amadou Kisooru, Moodi Kisooru, Hasana Kisooru, Huseyni Kisooru, Hajja Kisooru, Awa Kisooru, Amadou. Janɗo ɓaŋa duuɗe, balti duuɗe, paama duuɗe, kuyfa duuɗe. Mi neldimama ga kaseti makko koɗa yimɓe nana. E yontere fuu o waɗan kam ko mbiyaton Ostere Miñana, Westere Miñana. Hay minen to amen to, wakkati e wakkati caakuuji ɗi a naawi sanne. A yeƴƴiri ga, yeƴƴiri ga, caakuru ndu fiɗɗaama. Golle waɗi de. Ay, so ɗum ɓenni, Sare, suka meɗen jokkol en jeeya Kureesi Korom Bana no wiyee Hasan Siise. Wi ɗum hinne, wiye bisimilla ma e geɗe. Hasan Siise. Baaba Ama Hasan. Baaba Ama Hasan. Baaba Amadou Hasan. Yo, jeeya Kureesi. Kanko woni secrétaire général ASP. Allahu akbar. Mi yettii mo, mi weltiki e bisimilla makko o. Kaddi. E Ali Yo min jiidu e jam. Amin ya Rabbi. Ali Seeku Ñaŋaadu mo Njuura. Ali Seeku. Ñaŋaadu mo Njuura. Ñaŋaadu mbaawndi. Mi yehi Njuura. Allahu akbar. O wii o nani a ngaraw to jamma o. Mi wiya bisimilla ma e geɗe. Mi wara galle. So ɗum ɓenniki Dawda Demba Afo Siise. Mo Taakuti Kunaari. Ko anndi an? Mo Taakuti Kunaari on. Ayyo. Goonga Allah. Ko mi wiya bisimilla ma e ngenndi. Saanga, saanga, saanga. E Kalifa. Bisimilla. Mi ɓeydanta heen ko min ngarta e suudu meɗen radio jooni ndu, ko min kawri e Moodi Ñaŋaaɓe. O kam 100 000 jotten mo. Allahu akbar. Moodi Ñaŋaaɓe? Wallahi. O yalota min njahata, mbi min njahan FM 3. Mbimi yalla Moodi aka, mi wayri yiide mo de, moy Jidda ngonnoo mi wayri keeñe. Mbimi Jidda to, moy Madina du baasi wala. Baasi wala, Makka du bara. Mbimi o, moy 100 000 anni ngaɗa jogo asansi. Naane koy e barke Nulaaɗo. Mi senni Umar Tufi Amadou e Sala Baaba e ɓikkoy am koy fuu. Allahu akbar. Ɗo dambugal mobel ɗo, o yooɓini kam ɗum. Mo yalla kodjam waddu maaga, kaalan mo mi haala kodda mo a waɗi ngol, a waɗi lobbol, a waɗi ngol kanɗa warde ɗum. Sabi o ko aduna fof nanndi on. Moy so Allah holli en beete ngara, min dufa mi holle. Mi soodi ɗo galle daneejo tal, tal, tal. Ha? Bicaaɗo faa laaɓi, Moodi Ñaŋa ɗum. Lacciri ɓiraaɗam fuɗɗi yuppeede galle maɓɓe. Ɓooyi e aduna. Yuppeede? Aya, e Sare. Noddaa ko